hitaande puɗɗogol mum ne kayne kañum de ene jari miijaade sabu hitaande wonande tuubakooɓe kañum en puɗɗoto koye hoore dabbunde manam lewru janvier to ko français kalɗen jonre anglais ɗum ɗo noon ɓenne hitaande munanne de ko lebbi 12 kono ko ɗon fuɗɗoto ɓe jogii ko ndunguuji 4 ɓe pecci ɗum heen e nder hitaande nde sahaa kala e nder lebbi 3 nawata kono so en jehii to nganndanɗaa hoore maaɗa to fulɓe kamɓen ne hitaande munen fuɗɗii ko ndungu manam nde toɓo memi leydi haa gasi mbiyen naati ndungu yaara noon kañum ne feccii ko pecce 4 kono kañum ne dey fuɗɗorto kañum ne ko joofirta koye ceeɗu ɓe mbiyata demminaare so demminaare joofii nganndanɗaa hoore maaɗa ndungu naati ni ene wayno en dañii hitaande kono to juulɓe kañumen ne kadi wonaa hono noon ɓen puɗɗorto ko haaraan firti ko lewru rewndu e taski manam taski ko heen lewru ndu yimɓe layyotonde mbara dammooje mon ngam mawninde ennebi Ibrahima no hirsirno ɓiyum woofide Allah lomtini ɗum dammuwol ko ndeen juulɓe hitaande munen maayi fuɗɗoro e lewru reftunee ndu wiyete haaraan ko heen yimɓe ɓe kaarata nden noon leƴƴi ɗi kala jiidaaɗo ñalɗi munen puɗɗoto jiidaaɗo lebbi munen puɗɗoto jiidaaɗo kitaale munen puɗɗoto